Bandiraɓe assalamu alaikum, mi hofni on goto goto. Min Abubakar Siddiqui, marɗo MPSA walla Patriotic Movement for Salvation of Cameroon. Mi yetti on be yide, mi yetti on be fasaha, mi yetti on be munyal. On munyi ko ɗuɗi, ko lutti ɓurata famɗugo. Mi ummake mi darake, mi daranake laafuɓe, mi daranake bone meɗen, mi daranake bojji meɗen, mi daranake soyde laabi, mi daranake soyde ndiyam, soyde barikiji, soyde ɓiɓɓe men jangata, mi daranake ha heɓa adilaku warta ha lesdi. Ta kultore to Allah muyi en ɓadake taitago, en calake reta mayo man, ko lutti ɓurata famɗugo. Mi darake bo haqiqa to Allah muyi dede ko hayru warata ba mi waddana en hayru. Mi yetti on be yide, ɓesde yide, mi yetti on taske yake man ɓadake, yake suɓo ɓadake, yake marmi haje mum ɓadake, burtol ɗo tandaten go, burtol ɗo tani en nastai mo, to en nastai burtol ngol ɗo miccitare man satoto, miccitare man satan. On keɓi goɗɗo dari ɗo ardi, on keɓi gainako, on keɓi goɗɗo ɗo ardi tokke, nde gainitimi fu mi tawan ɗon, mi yetti on.